Vendredi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare on calminama hande ko aljuma nogas lewru mars hitande ujjaji ɗiɗi e nogas e jeegom mi heftani men kabaruji jamma hande ma hen jaadu hen e dendi men Amatoure e kabaruji dowlaji dentudi États-Unis e kabaruji international. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare hade men nadde habaruji ko yafnade yimɓe heddotoɓe radio Jowol Sare fof saabu dumunno ɓenɗo fof en galanɗo ken yanoɓe funangue ɗum noon kadi en ñaguinima kala heddotoɓe radio Jowol Sare liggotoɓe mum e bandiraɓe fof ñaguiniɓe ɗumen toon jaam toon to Makka kadi en garte jaam ko jiita ɗum kadi en battuni muuri tawde ko julde korko wonande ko ɓuuri hewde e leyɗele ɗo yimɓe men keddoto radio Jowol Sare toon to Washington hono miijitoɓe ko fate dawrugol jokkodirɓe Newsweek ko kalmbi wonde ko kamɓe démocrate en poti dañaade ɓe mbawa wallude département Homeland Sécurité ɗum no immigration hebde budget mo sohli ɗum ɗo fof babude hulde haare wonde hakkunde kamɓe États-Unis e Israël toon to Iran en wawi addude caɗele wonande wat boniyankoɓe ndewa maaji walla ndewa frontiére uji ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni seftindo on tan noon kamɓe démocrate hande ɓen continue nangtade e wiide wonde koɓe ballata Homeland Sécurité ɗum noon immigration hebde budget tawde immigration waylaki no ɓe jiɗiri wayloroni ɗum noon ɓe mbaɗino toɓɓe sappo ɗe kadi ha hande kamɓe démocrate ɓe continue yaɓɓute hen kono noon sugnade hande ɓeɗo miijoroɓe ko fati politique dawriyankal mbi wonde so tawi kamɓe démocrate ɓe continue ɗum ɗo ha woni caɗele mbaɗiɗo e Amérique ɗum noon so wat boniyankoɓe mbawi nadde e Amérique woodi ko mbaɗiɗo hen wawi wallude kanko Donald Trump artude kadi hebde gagnade woteji poɗɗi wadde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon ko mois de novembre pour hulde ɗum ɗon ene wayno ko kamɓe démocrate eɓe mbaja joni yoɓe ƴeew miccade haysude ko waɗande Homeland Sécurité budget ken wona balɗe 60 temporairement ɓe mbawa continude haalude kamɓe républicain ji ko fati Homeland Sécurité hande toon to Washington tunade journal Newsweek ko reporti ono kamɓe Wall Street Journal e man ɓe mbawino haalde yentorɓe ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump e man o ñumbodinoma yimɓe wajiroɓe ɓe pour wiide wonde ko déportation ngaji yino ɓe jaltinirta yimɓe leydi ndini nawtuɗum e leyɗel goɗɗe ɗum ko hunde ɓurtude ko c'est pourquoi kamɓe oɗo saha joni toon to Maison Blanche ɓe continue yewde waylude ɗeɗo golle surtout e konngol makko walla e yamirode makko kanko mawɗo personnel o toon to Maison Blanche on kanko wayis ɓe goni ko ƴewde oɗo saha joni ustude dole kala ko wiyete gueɗe mbaɗanno e walla état-ji taw ko démocrate en ɗum ɗo fof kadi ko ƴewde beele woteji sipabude ɓe tini wonde message walla signuji woteji jogorɗo arde mois de novembre hitande 2026 hawnaki ene wayno ɗiɗon signuji moƴƴani mabɓe donc kala hariji ɗi mbaɗanno ene walla kala gueɗe ɗe mbaɗanno toon to guure démocrate en walla état-ji démocrate en wayno ɓe gusti ɗum joni ɗum ɗo fof ko hunde kadi ene wayno kanko mawɗo personnel toon to Maison Blanche ko ɗum kadi ko woni ko waji Donald Trump yo rew ɗen peeje ɓe goni oɗo saha joni donc siftin ɗon tan e wayno ko kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko hunde toujours ndo haala ko mandamo kanko hoore makko wotana pour yo aro ardo leydi ittude ɗo en kala mo wiyete immigré mo wala kayitaji kono noon o wi ko immigré ji wiya noon nden ko immigré ji criminel koɗo saha joni ɓe mbawi yaade hay yimɓe mo gona criminel en tawi tan won ko manque kayitaji mum yaltude men leydi ndi hande toon to Washington tugnade kadi e ko winda toon journal biyete The Hill hono balɗe garoje ɗe kamɓe démocrate et républicain kadi maɓe continue wawde haaldude ko fate ɗaɓɓande ni kanko gardiɗo défense leydi ndi hono Peter Hegseth nde waɗi wiide wonde ko oɗo sahaji no ɓe cohli kene ɓuura $2 milliards ko fate budget wallude armée mabɓe kamɓe États-Unis hesɗitinde kaɓirɗe mabɓe surtout en e oɗo guerre gonɗo hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran kono en tugnade hande won républicain surtout kanko représentant je aɗa toon to Colorado no biyeteɗo Bober o wi wonde ko kanko hoore makko supporta ɗum ɗon démocrate en ko ɓuuri hewde kañumen koyeno mbi wonde kala ko fati budget surtout oɗo guerre gonɗo toon to Iran tawde kanko Donald Trump o yami enno ɓe mbiri o yeehi guerre o hay goto waynaki en wayno kamɓe ɓe votantama oɗo budget ko wawi wonde fof en wayno kanko Donald Trump yiɗi ko oɗo budget wote par ce que wona pour guerre Iran o tan ko budget kadi bawɗo wallude armée mabɓe kamɓe États-Unis a jogade kaɓirɗe kesse kaɓirɗe kadi ɗeɓe joginoɗe hen ɓeydi surtout kuure biyeteɗe manki en e mbawa kadi wallude beele ɗum ɗo fof ne wawa wonde ne par wiide makko kanko Donald Trump ko wawi wonde fof républicain wonne jaɓi wotande oɗo budget pour le moment kono wonen kadi caliɓe démocrate en ko ɓuuri hewde ne wayno cali oɗo saha joni wiide wonde ɓe kaalino gilaɗan mbi wonde ko tant que administration arani toon to congrès taw ko public ene wayno ko kamɓe kala ko fati budget ɓe gotanta ɗum hande toon to Washington turnade kadi ko winda tan de journal biyeteɗo CBS News yimɓe ɗiɗo taw ko agent ji FBI gonno saknoɓe e mayri hitande 2025 wano oɗo sahaji ko portoɓe plante kanko Kash Patel e kanko Pam Bondi sifti noon Kash Patel kañum woni mawɗo FBI Pam Bondi woni ministre toppitiɗo ko fati justice leydi ene wonde kala liggotoɓe mabɓe e wiide mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo agent ji FBI ceekaɗi ɓe ceekira ko sibabude ɓe liggi enquête baɗateneɗo kanko Donald Trump ɗum noon haade makko wonde président enquête o kadi ko fati woteji tan
hitanduji najire no gas mo kanko avocat special Jack Smith Ardino e widi kadi handi kambe dido agent didi indi mabbe kala ambiya tan jando 1 e jando 2 an wayno ko widi mabbe ay goto mabbe wona gardido enquête kam didi fo mbadan no ton ko gedde bi jamira yo mbat gedde kadi ko faati administration ko won fo ko kambe wedo joni porte plainte tonto suudu nyaawirti hakkunde wonde sonto Colombia e widi mabbe kadi il faut ko garti liggeji mabbe sabu amon gadon en wayno ko FBI gardi bi dum respectani ko droit mabbe e widi mabbe kadi ko FBI aadaji mudum neddo sécurité donc so tawi wadi won gedde di ganduda burtude walla yalti tumunno juddu taw artani walla kanyum wor won gedde di ganduda en ko jabbude kuule nder FBI way won fo widi mabbe dum do fu ala ko mbadi hen tungna hande journal CBS ko albi wonde be bayi contactude FBI arti bi dum walla département justice kono ben jaban wadde commentaire ko faate beedo didi dum non siftindon tan ko kawji yimbe portube plante ono kanko Kash Patel sur wal FBI surtout en yimbe heewbe sekabe be ceeki taw beedo foko yimbe be Donald Trump subi wi wonde ko beldani mudum walla ankitini Donald Trump dum non ceeka wayno ko nen beedo hewto ton to Washington de khaburuji men der lead États-Unis cekto donc tonto Washington ko yalti hen kono kambe democrat den caggal de kambe républicain démocrat fe potti kanko pambandi tonto Washington dum non potti gongal ko potti dal bi ko secret ba ko ngudda wano kambe democrat be jalti dum non wasi be weltade wonde ko arrangement bada ton pour hono kanko pambandi melon wa jabal question ngajma e widi mabbe kambe democrat den dum non ka hande rokkibe odo sa joni wayno ko courage walla rokkibe kadi dole ko widi wonde ko ala sakko kanko pambandi wara tonto congrès dum no mabbe kambe républicain et démocrate en foto wonde kadi yimbe fon en biije wonata baafi gudde donc e wiide makko kanko pambamdi ndem namda so yamirama wala so dabbama yo arton to congrès o huccita e représentant sadi enko kanko ko doftoro do kul lendi kadi ko don no dafu mo jaab ko wonde ko kambe démocrate buri hewto do zaani be pelata mo ko kanko pambandi gardi de justice lendi wonde won kayitaji gosno di ko boyi wonde ko kala fati Jeffrey Epstein kala haaluji mudum jaltina ala e wiide mabbe kambe démocrate wayno ko pambandi on ko subi tan yaltinta kala ko faati Donald Trump walla kala ko faati gedde ganduda intérêt laamu gonji en woni hen o jabarani yaltindum wiide mabbe dum ko cubidu tan ko wela yaltinde fo yaltin surtout ko yaltinde ko fof ko gedde ganduda en kanko Donald Trump ko yimbe beldani makko dum non wayno odo sajo en fadaji en teraronde est ce que kambe démocrate en bayen dum kanko pambandi gardido comité on ko républicain ho James Comer o wonde ko démocrate en gon ko fijirde ko faati gouvernement badat ko politique wana dude kanko pambandi pour yewde jaabul parce que jaabuli bawdi addede fof kambe républicain mi gaddini be démocrate jaabuli kala question ngaji jogino khaburuji men international jarango tonto Suisse dum non tungnade kadi ko journal beta Al Jazeera ko windo no kambe lead Suisse o do sajon me bi sibabunde guerre gondo hakkunde kambe États-Unis Iran wan o do sajon kal armaji dem jigno de minaldo no États-Unis mi dartini dum tungnade hande journal ko albi wonde ko dum do fof ko gedde de ganduda kambe leyda o ko buri hewde welta ko do sajon hare wonde sontirande donc ko buri hewde ko anda o do sajon no kambe Suisse be bi wonde ko kala armaji dem jigno delta no États-Unis ene wero mi dartini dum o do sajon ande khabruji men international guerre gondo hakkunde kam Israel États-Unis e Iran surtout don hodo sa joni ko odo guerre men yaha yontere mudum tati biri ala saw sinuji jiyaadi wonde guerre on jogortata ko security ko en woni ko kambe Israel e kambe Iran ko me fu bombardi nokkuji di ganda pewnoji kalkulete kubam dum non tonto Israel en wayno ko kambe Iran be bombardi nokkuji mabbe raffineriji mabbe pétrole Israel kanyum no bombardi no nokkuji di ganda gon tonto Iran pewnoji gaz naturel nyalom hewno kambe Suisse mbi wonde ko sibabunte ko mi jidi wonde notre nde do hare kala kabirde gittina do leydi Suisse belle walla société gittanno to nerdum États-Unis o do sajun be kadi pour guerre gondo son Iran kambe Iran en wayno ko wiide mabbe croix rouge mabbe wi wonde ko famdi fo temedi de nayi cukuli warama e o do guerre gondo son to Iran ko fama tan wayno o do sajun maybe ton to Iran fof sibabu ni guerre hakkunde kambe États-Unis Israel Iran yettim joni ujunere temedi nayi capande nayi neddo kono won ujunere neddo o do sajun warama kadi ton to Liban mon ko guerre gondo kadi hakkunde kambe Israel e Liban tungnade hande khaburuji gumri ton to Al Jazeera mbi wonde Iran gaddinodo ko mbiyata garde révolution islamique ko joginodo kongol mun hondo kanko général Ali Mohammed nayni wiyama warama kadi kanko wara makko e nder attaque mo kambe Israel be wadi jammanki ko jiida dum don khaburuji parde Iran hanti no ko do sa joni kala ko fate guerre surtout yan dedo tumde wonde son to Hormuz wonti continue uddede wayno ko gurdam beydo settusi tungnade hande khaburuji parde en ko galluji pétrole mbi wonde ko prix ji pétrole beydi mon fe heure ji sappo bennundi
habaruji men international ko siftin don tan odo nyaloma hande aljuma million ngaji yimbe e aduna surtout tonto Moyen-Orient ko hande woni julde men julde korka haysindo haren wodi tonto Moyen-Orient etaji kewdi tugitan Arabie Saoudite Kuwait hayten ma Bahrain hayten ma Émirats Arabes Unis Egypte de do fo ko hande woni nyalawma men julde korka dum kadi ko habaruji ko fati julde korka Senegal hono Abdounger takkaɗo oɗo sadio ni hokki kabaruji ɗi gona gon e surtout kabaruji kutorade internet ñawo o fayi makko kanko toñi gardiɗo e suuri ñawore nden wayno ɗo wori oppima oɗo sadio ni woni koye liberté makko ɓe goni ko miijade waɗi réaction ngaji kewɗi surtout hol responsabilité kamɓe wonɓe internet ɗum noon jogiiɓe ɗiɗo site uji ɗen ɓe dokka kabaruji ko woni liberté d' expression ko toon to Sénégal ko wawi wonde foye réaction mawɗo waɗi wonande est ce que kanko Abdounger on foti oppede walla kanko hoore makko foti nanguede sibabude ko haali ko gueɗe ɗe ganduɗa ko liberté makko d'expression. hande toon Sénégal habaruji kewɗi kadi nen kala oɗo saji joni ko fate cour d'appel mo CAF waɗi pour wiide wonde koppu moɓe kemno kamɓe Sénégal ɗe pottuno e Maroc e wayno ko kamɓe Sénégal ko kamɓe perdi cour d'appel wiide mabɓe kadi ko sibabude article 78 kuule ɗi ganduɗa CAF coupe d'Afrique des nations de football sumnade kadi Dakar actualité ko ali wi sondage walla jokkodiral ngal baddi artificiel intelligence ɓe tawi wonde ko argument ji Sénégal jogui so tawi waɗi appel ene wawi waɗude ɗum ha Sénégal heɓta wawa continue jogade jeenaari jogui ton sibabun gagnade ɗumen de potte Maroc nde e wiide mabɓe kadi wayni ko haysinde Maroc haaluji kalɗi fof kamɓe CAF koɓe kaali ko fof ko tungnade kadi kuule goɗɗe toon to CAF ko teskite hen koyne wayni ko haysinde Sénégal naaɓe jalti kano abbo hakke mintaji 14 jaltino terrain on garti caggal muɗum ko taw gonani toon kano ɓuura 15 minutes kadi artificiel intelligence ko haali ko weyde ko tawde arbitre o yamiri match o continue ene wayni Maroc d'abord guidi fettude penalty mabɓe ɓe manki ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene foti considéré ko caggal prolongation de waɗande den Sénégal woni ɓe kawi Maroc ko wonde fo en fada hono kamɓe Sénégal mabɓe mbat kamɓe ne appel mabɓe pour sala décision kamɓe cour d'appel mo toon to CAF waɗi pour wiide wonde ko Maroc kañum woti rokkitede oɗo coupole men mbiya ɓe gagnama 3-0 habaruji men international cakkitano ko fate Turki en mayni ko sibabude julde korka nder hono kanko gardiɗo leydi Turki resiɓe Erdogan o waɗi discours on huccitini ɗum e leyɗele ɗen wonɓe toon to Moyen-Orient nder ko haali ko kadi wi sibabude diplomatie mabɓe kadi ɓe mbawi wallude hono Pakistan e Afghanistan kawriti kadi kawriti ko addi ko julde korka nde o huccinini kadi peeloje tengtuɗe fati Benjamin Netanyahu kañum hoore mumen wayno ko wat boniyan o ko sibabude muɗum to région Moyen-Orient jogorani deje haali kadi wonde haare wonde toon hakkude Iran États-Unis Israël contre Iran de wi ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa en tanko Benjamin continue ɗo politique jogorani deje toon o haali en kadi wi wonde ko holla sunare makko surtout e ɗiɗo familleji hayso ko julde korka wona ne continue jagade caɗele ngala to goni walla ko rejumen ko maayi kanko resiɓe Erdogan siftin ɗon tan o meeɗani sudde konngudi makko walla haare makko walla mettere makko contre Benjamin Netanyahu contre Israël surtout haare hakkude muɗum toon to Gaza ko wawi wonde fo ɗum kadi ko discours makko mo waɗi sibabde fête julde korka toon to Turquie. Seydi Touré golle ma jooɗi peewi hettiyankoɓe radio Diol Sare ɗo tongi meftane men e kabaruji jamma hannde o moni kala ɗo woni enen wonire kala en mbaɗi ɗum julmu wuuri eɗen mbiya yen battani o saaha mo wuuri yo Allah waɗen yarlaɓe yafaɓe hokka en julde ɗe kewɗe yo Allah jaɓan en golle men oga banggue ko musidɗo mon Fuutanke Diaw.